Ma a hoyɗi annoora nokkeeli goo, ma ɗum a hoyɗi sifa koye piihoye welo welo e ko nanndata e ndaneeri, haray haaju on moƴƴi. Ɗum na dalil. Ɗum na dalil moƴƴugol haaju on. Iɗa waawa yi'ude ɗum hara hay so a waɗaali istikhara kam. Goɗɗo no ronka hoyde ndaygu, ɗaal ne fof ndaygi. Si tawi no ene ndayga. Bon, imo ronka hoyɗude annoora ma ndiyan iloojan. Ma hoyɗa sardeeji labaaɗi ma ko nanndi e mum. Oti hoyɗa ɗum hay si waɗaali istikhara. Jooni noon, waɗooɓe listikhara ɓen, woɓɓe maɓɓe, yimɓe ɓen aray ɗaɓɓira ɓe haajuuji. O ara inna waɗna listikhara miɗo jombude. O ara inna waɗna listikhara miɗo wayasu. O ara inna waɗna listikhara miɗo darnude. O ara wiya waɗna listikhara huunde kaari. Fof waɗoo listikhara on ko gooto. Ɓee ɗoo fof dawi, dawɗo bimbi o ko hoyɗanteeɗo. Adiiɗo hewtude ɗo fof ko on hoyɗanaa. Eni noon ko jemma gooto, hoyɗo o on ko gooto. Kono adiiɗo arde o ko hoyɗanaa. Mo anndi ko ɗayni. Na ɗum 10 ari waalo, ɓe hollila haajuuji différent. Mi waalike e jemma gooto, mi jaɓanii ɓee ɗoo fof, mi hoyɗanaa ɓee ɗoo fof. Mustahil. Amma listikhara mo tawata on ko sunna, ko listikhara mo Nulaaɗo meɗen on sallallahu alaihi wasallam waɗayno sahaaba en ñentini. On ɗon listikhara, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki e hadiiseeji selluɗe wonde no sar'inaa yo du'otooɗo on wowlu e listikhara makko, "Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, wa astaqdiruka bi qudratika, wa as'aluka min fadlika al-azim, fa innaka taqdiru wa la aqdir, wa ta'lamu wa la a'lam, wa anta allamul ghuyub." O watta ɗon, "Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra." O wowla ɗon haaju makko on e hoore Allah no annde mo. "Wa yusammihi bismihi khayrun li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibatu amri, aw qala ajilu amri wa ajili, faqdurhu li wa yassirhu li, summa barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri, aw qala ajili amri wa ajili, fasrifhu anni wasrifni anhu, waqdur li al-khayra haythu kana, summa raddini bihi, aw summa ardini bihi." O ɗo wiyetee listikhara, mo tawata ko listikhara sunna o. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki, si goɗɗo e mooɗon fokkitii waɗugol haaju, o faalaama waɗde goɗɗum e haajuuji makko adunayankeeji, yo juulu darɗe ɗiɗi, o fewta Allah, o inna Allah, mi suɓinike ma, mi torike ma, yaa suɓano lan. Allah, suɓano lan ko moƴƴanimmi kon. Ko waɗi, ko an anndi, min mi annda. Ko an waawi, min mi waawata. Mi torike ma, o haaju mo mi faalaa waɗde, mi torike ma, suɓano lan ko sawaaba e muuɗum. Allah, si tawi hiɗa anndi o haaju mo mi faalaa waɗde, o moƴƴanaa lan ka diina an, o moƴƴanaa lan ka ngurndan, o moƴƴanaa lan ka aduna an, mi torike ma, wota newnu moye. Si aɗa anndi non, o haaju mo mi faalaa waɗde, o wowla ko hombo e haajuuji ɗin e hoore Allah no anndi, ko moƴƴere wonande lan ka diina an, ka aduna an, ka ngurndan an, ka mayde an. Hiɗa anndi ɗum no moƴƴanimmi, mi torike ma newnanam. Wala. Haray, sakkun minar raawi no ɗo, hollugol hakke ko ɓe marno amaana ilmiya, si tawi ɓe waɗi e ɗiɗi goɗɗum ɓe wowlay fow. Ɓe waɗi e ɗiɗi, si tawi ko aajilu amri wa aajilihi o wi'i, e si ko aaqibatu amrihi on o wi'i, ɓe addi fow. Fow ko maana gooto jonnata. Jooni non, si hooti waɗi ɗum ɗon, mo jokkude haaju makko. Jokka haaju makko. Ko Allah waɗoyi o anndi ko ɗum Allah suɓi. Allah suɓoto goɗɗum innanaama. A annda, ko kanko anndi. A gaynata, kanko gaynata. Sa inni yo suɓanoma, accidu mo e mum. Ita inni yo suɓanoma haa o gayna, yiltoɗa inna o e na ko suɓi kon ko ɗum ɗum mi suɓi. Hay gasata ka sariya. Jooni noon, no ƴetta e o hadise, wa fil hadisi min sa'adatil mar'i istikharatuhu rabbahu azza wa jal wa ridahu bima qada. No jeyaa e ɓuttu neɗɗanke e moƴƴere makko, suɓinorgol mo joomi makko, o yarlora ko Allah on ñaawi kon. Wa min saqa'il mar'i wa sakhatuhu bima qada. No jeyaa e malki seede neɗɗo, accugol mo suɓinagol Allah, o tikkana ñaawoore Allah nden. Ñaawoore Allah nden alaa, o mono. Ñaawoore Allah nden alaa, o sonjito, o duka. Ɗum ko jeyaa ɗum e malki seede nden. Neɗɗanke on, ko yo jaɓan hoddiroore Allah nden, o toro mo yo Allah suɓano mo ko moƴƴani mo, ko waɗi o anndu ko ɗum ɗon moƴƴi. Salisan, da'watul mu'min ila, no jeyaa e muɗum dimɗe gomɗingol ngol, noddugol julɗo on e wakkilagol golla, wakkiloo golla, fawoo e Allah, yangoo golla. Al imanu bil qadar yad'u al mu'min ila al amali was sa'i, fa huwa yufakkiru da'iman fil mustaqbal, fala ya'sa wa yutilu al buka ala ma fatahu siqa bi anna ma hadatha la yumkinu taghyiru, wa la yushghilu nafsahu kasiran bil madi illa bi miqdari ma yaktasibu al ibra. Oɗo julɗo, gomɗingol makko hoddiroore Allah nden, no nodda mo e wakkilagol golla. Ita fiɓu juuɗe ma ɗen, jooɗoɗa, yooɗa e hoddiroore Allah nden. O ya gollu. Ko Allah hoddiri amma wo non ko ɗum. Amma jooɗagol fanka ena yowike e hoddiroore nden, ɗum ɗon nafata. Oɗo neɗɗanke julɗo, toujours haray himo miijo fii ko arata kon. Fii ko arata kon, ko ɗum woni miijo makko on. Hara o taƴaaki, o nanga wullugol fii ko feƴƴi kon. Si huunde kaari feƴƴiriima, tawi a faljii e mum, heblo fii ko arata kon kadi, wota inno an a taƴike jooni lanni. Naa non warrata. Si ɗum ɗo a tappii ɗo naataali, hita inno mi tappata hannde kadi. Tappir ɗo kadi, no gasa naata. Sa tappiri ɗo kadi naataali, tappir ɗo kadi. Sa inni ɓay a tappii ɗo naataali, an a memata hannde kadi. Hara a yowike e hoddiroore nden, a gollaali. Ko ɗum woni ya gollu. Oɗo neɗɗanke, himo hooli ko Allah subhanahu wa ta'ala addata kon, waylitoowo ɗum sansa alaa. Hara o sohlinaali wonki makko miijagol tun ko feƴƴi taƴo. Taƴo fii ko feƴƴi. Min mi woni ɗo haa mi heɓi duuɓi haa saaba kaari. Haa jooni mi heɓaali huunde kaari e huunde kaari. Min mi acciri ni jooni. Acciri ni. Nano. Na ya taƴo. Ko ya wakkilo golla haa ka mayɗa o. Naam. Ko ya wakkilo ɗaɓɓa haa ka mayɗa o. Ko faalɗa o, ɗaɓɓu tun. Haray ɗum ɗon, sa sohlini hoore maaɗa fillitagol ko feƴƴi tun, gasata. Si tawi ɗa fillitaade ko feƴƴi, yo taw hara ɗum ɗon ko ko addanay ma tasakuye. Ñande goo arno, hari mi mara welo. Kono hannde miɗo gaari otooje 10 ka suudu am. Si tawi a miijitoto fii ko feƴƴi, yo taw hara ko tasakuye wonanay ma. Inna e, en mba Allah hokkilan o neema ne mi weltani ko. Ma ñande goo arno, tawi miɗo gaari oto 10. Hannde hay gootal alaa. Ko perdi. Waɗane tasakuye wonde ɗum ɗo kadi ko jarrabuye ni. Ta kontu wonde ɗum ɗo ko bone wonande ma. No gasara ko Allah waɗiri ɗum kon, ko fiyota yeddu mo. Himo hoddiranno ma aljanna. Kono so accireno ni, a heɓataano. O waɗa ɗum ɗon ɗen fii ya heɓu. Naam. Ɗi piiji ɗo fof ko hikma jonnata julɗo. Qala sallallahu alayhi wa sallam, "Al mu'minu al qawi khayrun wa ahabbu ila Allah min al mu'mini da'if." Nulaaɗo Allah maaki, julɗo jogiiɗo doole, jogiiɗo doole ka ɓanndu makko, jogiiɗo doole e ngalu makko, jogiiɗo doole e pellital makko, jogiiɗo doole e faamu makko, jogiiɗo doole e liimaanu makko, oo ɗoo ɗen no moƴƴi, no yiɗaa ka Alla ɓuri julɗo lo'uɗo, mo tawata liimaanu mun no lo'i, pellital mun no lo'i, ngalu mun no lo'i, e dunca mun no lo'i, e ɗin ɗon piiji fof. Ko waɗi si ɓe jooɗodii, ko satti o ko dolnuɗo on teetata lo'uɗo on. Dolnuɗo on kon teetata lo'uɗo on. No waawa wonde hara no huuɓiti e cenɗe ɗen fof. No waawa non wonde ko ɓuri hittude kon e mun ko dolnugol liimaanu. Sabu na ko dolnugol liimaanu on semmbinta piiji luttuɗi. Ihris ala ma yanfa'u. Rerɗu gollugol ko nafay ma kon. Wasta'in billahi wala ta'jaz. Wallinor Alla, ɗaɓɓaraa mo ballal, hara a aamaali, a ronkitaali. Inna min on mi acciriimi. Wa in asabaka shay'un, si tawii goɗɗum heɓii ma, fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza. Wota wii jaka si ko nii mi warrunoo, ko nii warrata. Tawi ɗum. Goɗɗum heɓii ma, inna jaka mi rewataano ɗo. Ko ko mi rewi ɗo kon defimmi ɗum ɗo. O'o, ka rewnoɗaa o, ɗum ɗon no wawno ma heɓude. Wota wii law, si mi annduno mi soppataano ɗo. Si mi annduno mi sawrataano ɗo. Si mi annduno mi jommbataano o. Si mi annduno mi wattaano ɗum ɗo e ɗum ɗo. Non, tawi ɗum. Law on udditay golle seytaane. Walakin qul qaddara Allah wa ma sa'a fa'al. Nulaaɗo on tindiniima ko waɗata. Wi'u Alla muuyii ɗum ɗo, ko ko faala o watta. Fa inna law taftahu amala seytaan. Law on toujours lo'inay liimaanu goɗɗo, uddita golle seytaane ka ɓernde makko, udditana mo so on sinan. En darto ɗo ɓay. Ɗumaaji ɗum. Wa yassirhu li. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, wowla ɗon ko faala kon, sharrun li fi dini wa dunyaya wa ma'asi wa aqibati amri, fasrifhu anni wasrifni anhu. Summa qaddir li al khayra haythu kana, summa radini bi. O jonna Allah subhanahu. So wata janngude ka Arab, o jannga ka Pulaar. Allah, ko an anndi mi annda. Ko an suɓotoo ko nafata, min mi waawataa suɓaade ko nafata. Ko an anndi ko wirnii mi annda. Ko an waawi ko woni woo, min mi waawataa. O haaju an mo mi faalaa waɗde ɗo, mi anndaa ko woni nder ton. Mi torike ma, si tawii no moƴƴanimmi ka diina an, hara bonnantaa lan diina kan. No moƴƴanimmi ka ngurndan, no moƴƴanimmi ɓaawo mayde an, newnanan. Si tawii non hiɗa anndi, ko mi waɗu ka. Maake ɗon, ɓe laddi volume. Na? Jogi, kamɓe laddi volume. C'est bon. Si tawii hiɗa anndi wonde o fiyaake mo mi faalaa waɗde ndun muraadu, o haaju kaariijo, oo ɗoo moƴƴanaa lan ka diina an, bonnay lan diina kan, defan mi fitina. Julɗo si diina makko boni, haray manankun makko on perdi. Addiinu ra'sul maali fastamsik bihi. Fa daya'uhu min akbaril khusran. Ko diina kan woni manankun neɗɗanke julɗo, jogito ka haa satta, si tawi woni ɗen kan ɗon yaniriima, tawi no a heɓi hay huunde. Si diina boniriima, tawi no a heɓi. Hara huunde a heɓaaka. Hara a woni perduɗo few, hayruɗo few, yo Allah dandu. Allah, si ɗa anndi nde huunde moƴƴanaa lan ka diina, nde moƴƴanaa lan ka aduna, nde moƴƴanaa lan ka ngurndan an e ɓaawo maayde an, mi torike ma pottinde e an few, pottinaa mi e mayre few. Pottinde e an, pottinaa mi e mayre. Kono non, suɓano lan ko moƴƴi ka woniri wo, yalniniraa mi, weltiniraa mi nden moƴƴere nde suɓaniɗaa mi. Jokka haaju ma fanka. Si Allah waɗoyi ka hakkille ma, o toɓɓanii ma yaa waɗ, waɗa, anndi ko ɗum Allah suɓi. So o toɓɓoyi wonde gasaali, ita innu ko ñaafiɗiiɓe ɓen hannde ɗum ɗo gasa. Ita innu ko waddooɓe maaro ɗum ɗo. Anndu ko Allah woni suɓanaaki mo, o wi o moƴƴanaama. Heewi ka goɗɗo suɓoto goɗɗum, ma Allah suɓanoo mo, o inna mi faalaaka ɗum ɗon, o naata e nambara mo, o yaltata e mum. Si Allah suɓanike ma, ko ɗum moƴƴan ma. Hay si tawi fewndo ɗon no metti e fanku bude aroye, moƴƴere nde no ara. Naam. Naam. Ɗon non ko ɗum woni ko wi'aa kon ka nder ɗuma. A accirii Allah yo suɓano mo. Si tawi woni a tabintinii waɗugol ngol, a miijike, a yiilindiri haamuuji haa tawi ko a waɗu, anndu ko ɗum Allah suɓani ma. Ko waɗi o suɓantaako ma ko tan. Si tawi non a naɓii haa a ndaaroyi tawi a aamiti, haa ene tigi tigi on, ko ko mi fokkitani ɗo. Haa mi suusaali. Mi aamiti. Anndu ko ɗum Allah suɓani ma. Ko yaa jaɓu ko o suɓii kon. Kono so a suɓike ɗum ɗo, kayni anndi ko ɗum ɗo Allah suɓani ma, a inni, "A, e jakka naani mi warrayno." Haray a huttiti. Ko tabintinɗaa o waɗu. Acciraa Allah ko lutti kon. Mi inni so a hunjaaki, hiɗa waawi janngude ka Pular. A ronka innude Allah o haaju an huntanan mo si mo moƴƴi. Allah o haaju an si tawi o moƴƴaa, wota newnu. A ronka e wiide ɗum. Naam. Ka darsu tuma lanni o. Ɓaawo darsu on wowlaama o tuma darsu lanni. No waawano ni Arab ma ɗum Pular. Si tawi ɗum ɗo fof on si ŋelana o waawa. Si mo waawi wiide goɗɗo yo waɗan mo. Haray o waawataa wiide goɗɗo waɗan mo. O waɗi kala han o waɗirta no waɗirtee non. Jooni goɗɗo, ko o foofi o, ko o foofi. O wonataa, o waawataa Aarabu, o waawataa Pular, o waawataa Maninka, o waawataa Sooso, o waawataa hay si ko miijagol tun. Allah tagiraali non yimɓe ɓen. Ko a waawataa ɗa, a waawi ɗa, waawi ɗa. Aden mo naataali e duɗal haa hannde, maa janngaali haa hannde, himo waawi wiide, "Allah, miɗo faalaa jombude uju." Allah, si tawii fii makko nafay lan ka ngurndan an e ka diina an, moƴƴanan mi ka ngurndan an e ka diina an, wallan newna. Si tawii moƴƴanaa lan few, Allah pottinan ɗum few. O ronka e wolde ɗum. Hatta ka, hatta jinaa ka o yahana oo ɗoo ina waɗana. Ko waɗi oo ɗoo jogoto ɗon metti ki sansi ko menen mi si a ittaali mi waɗi. Bon, ka ɗum naati o haray woni njulorɗum. E diina kan ka njuloraa o haray boni. Jooni addu huunde kaari, mi waɗane huunde kaari. Ko an watta? A watta fus. Sinaa innugol Allah waɗu. Kan kadi mo waawi wiide Allah waɗu. Jooni non ella alaa toragol goɗɗo du'a. Allah, a, miɗo faalaa sawrude. Mi egga ɗoo, mi yaha leydi goo. Allah suɓano lan ko e leydi hendi mi yahata. Allah suɓano lan si mi yahii ton waɗugol ko nafatan-mi. Oti fokkita yaha, o fotta e goɗɗo, o inna, "A, miɗo fokkiti ɗoo ɗen nokkel kaari. Yaade ɗoo Senegal, ɗo yaade ɗoo Côte d'Ivoire. Mi torike ma du'a, yooɓinan du'a." O inna, "Allah moƴƴinane laawol ngol." Ɗum ɗon haɗaaka. Kono ar waɗanaa mi listihaara fii yaa yeeto Allah o suɓano lan. An a waawataa yeetaade Allah o suɓano. Yanay jooni e mecce. Parce que oti ka oɗo ari hannde waɗani yo mi waɗan mo listikhara. Janngo oɗo ari yo mi waɗan mo listikhara. Faɓɓi janngo oɗo ari yo mi waɗan mo listikhara. Mi howay jooni kowrun ɗo mi waɗa concours mi jooɗo. Ko mi waɗanno jama on listikhara. Bon, aray noon a okki problème ji e hoore ma, e hoore ɗum kadi a nafata e fus. Ta gooto woni hoyɗanteeɗo. Jokku golle ma. Naam. Allah wirna baafal makko ngal yeeso ma. Naam. Ko jannguɗaa o e Alqur'aana on ɓaawo Faatiha. Kono no yiɗaa e naafilaaji ɗin, ɗi tawata ko naafilaaji hawruɗi, yooti naafir corteeji hertaniiɗi tawhiidi, wano Qul huwallahu, e honno wiyetee, Qul yaa al kaafiruun. Ka dande aranere Qul yaa al kaafiruun, dande ɗiɗaɓere Qul huwallahu. Kono ko jannguɗaa o no sella. Naam. Ko waɗi oɗa, ngol cortewol ɗa, ko baraa'a woni e maggol. Ko wiyetee kon al baraa'a min al musrikiin. Al baraa'a al asliya. Ngol cortewol ɗa ko isbaatu tawhiid. Jooni noon, no yiɗaa ka goɗɗo juulira ɗin naafila simple, fii yo taw hara ko ɗum ɗo woni golle jaaduɗe e ɓernde makko. Naam. Ko ɗum ɗon woni suɓagol ngol. So a ɗaɓɓi Allah o suɓanoma, no gasa satta, kono si newoyike, a anndi ko ɗum o suɓanima. Naam. Na? Ko fawaidu ka, ko fawaida? Ko fawaidu, ko ɗum winndi ton? No gasa hara ko ɗum goy si tawi woni ko atfu woni ton. Si naa ɗum si ko fawaido on tun, ko fawaida wiyetee. Ko en waɗi ko sighatu muntahal jumu. Yimɓe nahawu ɓen ko ɗum wiyata sighatu muntahal jumu. Fawaida. Ha? Naam. No waawa noon hara si ko atfaaɗo, no waawa masireede noon. Ko nafooreeji mawɗi. Ko ɗum wiyetee fawaida jalila. Naam. Aywa, samaratun on woni marfu, wa fawaid woni atfaaɗo. Kono si tawi atfu on alaa nder ton, ko watteeɗo nasba. Naam. Jalila on ko mawɗum. Fawaida jalila, nafooreeji mawɗi. Naam. Na? Amalu ko gollugol goɗɗum. Sa'ayu ko yangagol fii mum. Faami? Fof ko golle goy. Inna sa'ayakum kana maskura. Ka. A wooray ka aduna ɗo ɗen. Heɓa aljanna hara yanganaaki. Wata won. Ɓe yanganoɗa. Sa'ayu ko yanganagol goɗɗum. Eto no heɓira. Amma amalu ko gollugol. Ko yanganiɗaa o, si Allah no hoddiran ma a heɓa. Hiɗa waawa yanganaade kadi haa ronka heɓa. Goɗɗo no njuloo ɗo duuɓi 50. Haray mo yeeyude. Hara haa jooni o feƴƴaali ka taabu. Goɗɗo immoo ɗo hannde o rii sakko o hewtataako mo aduna. Ka. Ina ko hoddiroore Allah nden woni yaadude e saayu on. Kono a innay ɓay ɗum fof ko duuɓi 50 ko e taabu wonɗaa, haw kay ko njooɗɗaa. Accu, jogo kun ɗon. Allah addiray ɗon arsike ma on seeɗa seeɗa. No woodi woɓɓe kadi nanngay ɓe golle yangoo ɗon haa. Hara Allah okkorii mo, kono naa kanko o jonnata ko ɓiɗɗo on. Heewi yimɓe yangotooɓe haa nawya. Hara heɓaali hay mbuuɗu, ɓiɗɗo on immoo tun riisa. Hara o heɓi ka o heɓaali? Hara o heɓi. Naam, sifa ɗum no woodi haa. Kono amal e sa'ayu ko ko yaadata. Gollu yanganoɗaa, wakkiloɗaa, mbela jo Allah okkorte. No woodi yangantooɓe ganndal haa ronka heɓde few. Kono si o tii yanganike, ko hasii kon Allah okkoyay mo ɓiɗɗo heɓuɗo. Maa taaniraawo heɓuɗo. Ko hasii kon Allah waɗanay o tigi ɗum. Ko yangani o, Allah ɗawata mo buuri. Allah waawa banu Adama ɗawa buuri. An hiɗa yango ha, kono jooni ka yurmegol ma, mi waɗanay ko iwi e maako. O ti immo, o heɓa ko nafata, o yangano, o ti yeru ko Allah wurnini mo wo. Ɗum ɗon kadi haray o kontaama heɓuɗo. Naam. Ay, ko istikhara na wonde naafila mo, kono feññinta ko e suudu. Naafila on, si ko ñalorma no yiɗa feññingol. Si ko jemma eɗa waawi, si ko ñalorma eɗa no yiɗa suuɗugol, si ko jemma eɗa waawi feññinde seeɗa, yeru ko naninta hoore ma. Sa suuɗi kadi lorrata. Kono no yiɗa naafila ñalorma on hara o ti suuɗu. Naafila jemma on hiɗa waawi feññinde seeɗa, yeru ko naninta hoore ma. Naam. Yani jongalu, ngalu makko ngun nafataa mo ka ma'a, yilta mo e lette maa ɗen, maa yiltana mo hoddiroore Allah nden fii mo alɗi. Fii goɗɗo no alɗi, no haɗa o nawna. Fii goɗɗo no alɗi, no haɗa o mayre. Fii goɗɗo no alɗi, no haɗa o maaya. Fii goɗɗo no alɗi, no haɗa o soke. Fii Allah, e fii, yani, jongalu nafataa mo ngalu makko ngun ka maaɗa, ko yeru ko hoddiranɗaa mo wo woni mo nafude. E liimaanu makko on, ko ɗum nafata mo. Ɓay a ittataa yeena Allah, ko liimaanu ma on nafay mo. Yani jongalu naftortaa ngalu makko ngun hella ka Allah, si wonaa ko liimaanu on nafata mo. Yani liimaanu on, ɗum ɗon nafay mo hakkunde makko e Allah, ɗum ɗon ko ɗum woni ka du'aaru. Naam. Haray si darsu on gasi, goɗɗo no wowlunoo fii khaarijiyat darsi on ɗon tun, ƴettata. Wowlunooɗo khaarijiyat darsi. Ko non? Naam. Si karamoko ɓe no feññini moƴƴa e fii anniya o. Si a salligoto, yo taw anniya no woodi. Si a juula, yo taw anniya no woodi. Naam. Fii wano geeƴe ɗo ko arten juulugol kon ɗo jooni. Wano ooti juuliino futuro, no jooɗii habbii geeƴe. Mo ari lanndike mo, ko honɗum jooɗɗaa ɗo? Haa miɗo habbii ɗo geeƴe. Jooni so o daranike geeƴe ɗen, ko bee o adda ɗon kadi anniya goo, ɓay karamoko ɓen no précise fii anniya on ka jooɗannde makko nden ɗa yoni. Ɗum woni ko mi Jooɗannde makko nden ɗon tun yonataa anniyee geeƴe on. Ɗa o anniyi habbagol geeƴe, o anniyaaki geeƴe ɗen taw. Ko o anniyi habbagol geeƴe ɗen ɗo, o heɓay baraaji wasi mo juulude. Mo juulii waqtu, habbike waqtu, o heɓay baraaji wasi mo juulude. Kono waqtu bee anniyante. Anniyee on non naa wowleteeɗo. Ko fiɓeteeɗo ka ɓernde, so wowlaama ko bida. Alaa innude ɗo ɗen, "Allahumma inni nawaytu an ataqarraba ilayka bi ada'i salatil isha'i." Ko bida. Anniyo toon ka wonkii ma eɗa juulude geeƴe, sa habbiri yoni, woni annuye. Annuye on wonaa ko wowlete, wonaa ko eɓɓante e ooti heblanoowa si tawi ko gere o hokkitani. Sa ari anni keɗa juulde geeƴe ko ka ɓernde hakkunde ma e Allah, habbiray tun yoni. Wowlugol alaa, daragol ɗon haa neeɓa juutina annuye on alaa, wowlugol innde goɗɗo alaa, wowlugol innde waqtu alaa. Anniyo toon ka ɓernde maaɗa eɗa juulde geeƴe habbira. Yani kala fewtanɗo golle, o anniyoto ɗe kono ka ɓernde makko, ka golle dewal. Naam. Bisimilla.